jooɗo. Ok, tu sais ce qu'on va faire? Ce qu'on va faire. Acce, ñande kun jiwun kun mi yii, kun o mo mi yii ɗo. Ñande o fettini ka aduna on fof anndi. Après ko min maɗa. Yes, man. Depuis arɗa, a noddaali lan. Hay e huunde a haalnaali lan. Ah. Hiɗa fanki tun. Nde. Ɗum ɗon ko fii on. Ay fuy. Wonaa ko an mi woni. Bien sûr, ko kama woni. O gasi. Ɗum ko sabu ndu wode an fus mi lannitaaki ma. Ɗe balɗe ɗo ɓay alaa tan. Hiɗa yaade golle, min mi kadi jooni woto mi déranger. Ɓay so woni kiiɗe min na yo mi yaw, mi konka e ma fii e yewtu men. Mi tawa hiɗa occupé, ou bien tawa moodi ma no takko ma, min na jooni woto mi yaw toon. Ay ka ko sabu ɗum ɗon. En duwaale yewtu. Mi inniino ma yaa miijitu. Ko honɗum miijiɗaa e fii o vie ma? Avenir ma o, ko honɗum miijiɗaa? Miiji ko? Golle ko golle honɗum faalaɗaa waɗde? Ɓaa waawataa iwde ko lawa ara jooɗɗaa ɗo nii tun. Hara e fussaa jokki. Maa jokka. On ka ɗe ko goonga. Voilà. Mais min ɗe golle ɗe ko faala. Musique. Ni. Si a waɗanii lan ɗum, moƴƴinanaa lan studio. Faami, ko wiyata ko studio. Aɗa anndi ɗum ka? Si woni a moƴƴinanii lan ɗum, a ɗaɓɓanii lan ɗo casquette e Bluetooth, ko wiyata ko Bluetooth. Taw mi jentoto bitti ɗi moƴƴa. He, yaaje, min la waawi yimude. La waawi kadi ɗaɓɓude yaati yaati. Aɗa anndi ko village ko men. Si a ɗaɓɓanii lan ɗum ɗon, min ko non min woni rêve am. Mi wona ɗuma yimoowo international. Ismaël, e nder famille men on fof, a tawi toon yimoowo haa hannde? Min noon lan faalaa baɗde record on. A faami taw hannde kadi? Ko honɗum yiɗaa to e musique? Ko honɗum yiɗaa e ɗum? Musique no jogii buuɗi. Hee, a jooɗoto ɗo yimɓe haala fii ma. Ka wonɗaa ɗo, Yunus. Innu hin, a anndi a jaɓaali janngude, a jaɓaali waɗde métier. A faala lansaade e nder musique. Hein? A waasa janngo, a waata winndo. Moƴƴinanan studio, accita. Yaajo. An jogii ɗan ɗum mi alaa nder feere. Un mois ne, international nanta innde am. La waawi amude, la waawi yimude, la waawi piiwoy koy fof fof. Sonna ni mi iPhone 15 ɗo. A faami? Sonna lan ɗo. Ani ko no mi faala. Fii o musique ɗo, ma studio, terto fii ɗum ɗo. Mi faala ya naatu. Faala kala wallude. Honno? Faala kala wallude. Si mi faalno kama wallude, ay watano fulawa ara ɗo. Si a wallay lan ko ɗum ɗon, si a faalaaka noon, mi anndi a faala kala wallude. Nene koy haalni lan sattere ma fii nde. Nene haalni lan ɗo saggini ɓe ni ne wure. Ko wiɗa kon ko ɗum ɗon, a jaɓani fewude, waɗa ko min wi kon. Kono boliya. A faamata. A faamata. Nde. Fus ɓoylaaki e ma. A faami ka? Fus ɓoylaaki e ma. Juuɗe an no feewi, yeeso an no feewi, kinal an no feewi, gite an no feewi, koyɗe an no. Min noon, mi hawji. Hono wayi, ça va? Ça va. Awa. Ok. Mi faala yaade ka goɗɗo. Ko min ma ko, mi miijitike. A yiɗi anndu ko ndu waɗi? Ko piiji ɗiɗi. Ko innuɗaa lan ko mi miijitike han mi ronki. A faami? Ko idée ɗi. A faami? Ok. Soit jomba lan. Min ni jomba lan ma haalana ɓeyngu ma e gooto reedina lan sinaa a. Ko ɗum non mi faala. Musique. A miijitike moƴƴa ko wonɗaa wonde. Mi miijitike moƴƴa. Ko yiyata lan ɗo non kadi ko mi feeta. A woni, disons comme ça, ko en jom. A jombe. Ii, bona. Ii. Parce que yiɗani ɓeyngu ma reedanaama. Ko mi reedan ma. Ko satti o satti ɗo. Akko tout ça o maayi ɗo ni, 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 ni. Oh. Étage on ko ɓiɗɗo an on ɓe jonnata o mo mi saawi ɗo. Woni jiwo woni ko. Ko mi faala. Mi annda. Hannde, a wawma invité restaurant ñayi joɗɗe yewte. Ah, haray noon na anni ɓeyngu makko o ɗon ɗon. Ii, na. C'est tout ça. Woni ko ɗon min wona ɗon. Ii. Non, dans un resto de la place après. Voilà, anni ni on va échanger d'idées. Mi annda ko ndu watte. Kono non, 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 non. Hey, ejjiti. He? Honɗum manki? Waɗu retrait, waɗu retrait. Ko honɗum manki baadi on retrait? Accu mi yaha feewi. Yurno lan ɗo. Eh, yurno lan. Yurno lan, et puis par amour kadi waɗirta. Min ni accu mi ɗon. Par amour. Hara ana e ɓaali ko golle. Hara ko an tun mi yaɓi. Wono sikkude, o jiiɓa e hoore makko, o jiiɓa. Kono ɗum ɗon no o waɗa. Min noon, min sooji. Min addi ɗo tan, tawi patron o e cousine no jala. Mi soppindira ɗo. Da, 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 ɓe jala. Mi wulli, mi jali, min kadi mi retta, mi jali, soppindira, min kadi mi jali. Mi ari, ɓaari, mi itti ɗi ko mooli waare makko. Billahi. Anndi ka suudu ɗo mo ɓe ko ɗum anni ko yiya. Min hakkunde ni Allah ne, so ay ko Allah hawrindini lan e mum. No metti. Kene ko tew ɓe soodan ma? No metti. Na tew, na tew. Hakkunde Allah sa heɓi patron, patron ngol kono jiccani ma. Hino jeeja, min mi annda wo ko honno patron gorko wayi. Eh? Mi annda wo ko honno patron gorko wayi. Kere ɓe waɗi ka leydi tun ɓe nangi koyɗe kuusi. Oh, ɓe no tuubata o tun. Ɓe jonna e ɓe himo lanndo ɓe, ɓe jonna o tun mbuuɗi. Ɓe no jonna o tun mbuuɗi kañum. Nde ñande kay mo lanndi mbuuɗi. Wo mbuuɗi o faala, addu mbuuɗi, addu mbuuɗi 600. Ni ko o mo ɓe jombi ɓuraama fusi nder ga. Hi. Sina o noon. Jaka, min ɗo min ko min natama. Hakkunde Allah min fii reedu an ɗum. Mi acciraandu ɓaawo de. Min si reedu an ɗum heewa en gollata. Min dola weela. Si reedu an ɗum heewa en watta huunde wootere. Min dola weela. Jooni miijiti an, itti bimbi o tino ɗo. Hi? Ala ñaamude, ala wadde watta ɗum koye min. Min, ɓay. Hannde kadi, habbo tun. Ɓay si ɓe ton, ɓe naati ton, ɓe jooɗo, ɓe woola haalaaji, ɓe na kamɓe ɓe hiɗindiri. Mi tawa ka hiɗindira de. Ko wattuno ɗen wujjude ñiiri ndin ɗon. Ɓe watti sottinde ɗo. Ma fata ko on ko ɗo ɓe ƴetti, ma fata ko ɓe jonni lan. Ɓe sikka min mi ñaamana ɓe ɗum. Ɓe ñaami tun dogu reedu nangi lan. Nde ñalla ngal fof lan dogude. Mamma ɗo solution. Mi annda ko honno heɓirten téléphone jano. Ɓay patron gorko naatay ka suudu tuma ɓe ka kuusin. Ndaari no filmiren ɓe. Si filmi jooni, en heɓay mbuuɗi e ɗum, min mi woɓɓe no waɗi ɗum. A faami? Hannde kadi en weeletaake, en heɓay mbuuɗi, ko wiɗi mum, si en ɓe jonni mbuuɗi, si ɓe jaɓaali. Inne en holla e patron debbo. Awa ɗon noon, ɗon noon no laba. Ɗon noon en ƴettay tun fixen. Si en fixi, en nanngi ɓe ɗon, en hulɓinen ɓe, en hollay patron debbo. Depuis an bilande ba. An depuis arɗa ɗon. Fus mi yirali ma iɗa waɗa sina naatugol ɗa yaltina ɗa. Ene, an a miijaaki wootugol ko mo an. Mi hoota? Ee, mi hooti taw. Iɗa duwa le wootugol. Parce que iɗa anndi nenan to sokka habbaake e gooto ko suudu sina an. Iɗa duwa tun wootugol. Oye. Min ni, si jaaja jaɓanayno lan. Hilan jogii talan piiwoy koy fof. Woni musique, woni amugol. Hey, min ko village men ɗo koy amugol ngol, ko mi woni chef. An si ko an nenan to sokka, ma pani. E Allah ma ɗum. An ga, ya an mi yana an ba fi fof. Min? Immi jooni amen awa. Concours amugol. Si ko amugol la wawi, si ko yimugol. Juɓɓe ɗo fof ko an ɓe abbi. Min? Juɓɓe fof ko an faala. Min tun jama wi. Jama. An jaga fu sa annda. Talan mo mi jogii on nini lagine ɗo. Seli fi ɗum no. Dande ko no mi faala, min sa faala mi wallete ɓaawo. Si keyna maari inna, jaaja ko teli. Ye! Ronki. Lolle. Lolle. A tawi meɗen e haala ɗiɗo ɗo kamɓe nde. Kom. Woni kadi. Kera annda o. So yimɓe. Mi annda ɗiɗo. Ayi, ko waɗanno lan kon hanki, kuusi. Billahi. Ay non ngal iyal ngal marungal mbuso kon. Poori ɗum, mi poori ka ngaandi an jooni. Lolle. Hakkunde ngal la soojo ari tun. Jooni. Ɓawo yilan ko jooni o waɗi gite makko ene kay yaro boni. Min mi wootino ɗum no. O moni, o ari kadi direct, o faami kuusi, o ari direct ɗum o inna o. Jooni ko min tun hillo, min mi gasi, mi kala wakkili. Jooni noon, mi waɗa de ɓuri ɗum wanno maa ko. Jooni yawa men kay mi lani to yo. A hokkila luuri ma ndi. Yo lootoyɗa ɓe de. O. Ina anndi ko patron ma to school ni, ko miñam patron ma. Kadi min tawlan haa jaabi, min lan cekki ɗum. Awa jooni. Jaaja naadande siga de. Jaaja on mo, jaaja on mo. Kadi fiiɗa sikka ko patron woni jaaja ma, min lan haa jaabi ɗum. Yawa, men kana yewtere nden fii Allah. On faami patron, min lan faala sere sere o ɗiɗo kadi ko mi juɗa, mi hokkora. Mi waɗan soojo gooto. Mi gani ɗo e jokko ma kesi soode. Ɓe yeeta ɗum ka ma kitto. Awa gasi. Ɓe yeeta. Billahi, so en yehi jooni ka buruure hakkunde ngal, e nange ko ɗiɗo e Ali Jatti o kadi. Mi hokka direct. Hey, gonɗum fa Allah juste. Haali. Billahi, billahi, wallahi, billahi, hakkunde ngal. Muɗi fa Allah, ka ko nu. Cousine. Cousine. Cousine, abe ɗum. Si mi juɗɗi o jooni, billahi, ko yiltere o ko min o yiyata. Min, si mi feeti, o tawi min ɗon feeti. Billahi, wallahi. On bambani mo yeeso am, mi munce mo ɗo jooni si mi yaha. Min asa memi lan a lutta e gas. Billahi, min sa annda ɗum, hakko a sokkoto jooni ɗi kolli am. Ndaar no wawɗa, a yiɗi nokku ma na feete o. Lolle, accu mi ala. Hakkunde a surti sokkugo e. Lolle fon ko mi gena alangol ma. Billahi, si mi ɓe tuuta jooni hoore ma, ɓa ande hoore ma, mi annda ko nde kine ma no kasi ay, ay na bidol hetta. Lolle, lolle. Miɗa anndi daɗi surti sokkugo ba nga ba fal ɗo ko yaasi. Na no sojo ɗon yini mi soku. Accu sokkugo. O waali nder. Sottanga, yaw sottanga laram. Hannde bimbi ko ɗo mi waali. Sojo no waali nder to o soɗani kanko sa magini mo jinnaaji ɗin. Awa yetiro ɗa ɗa fof. Yaw. Yo, yaw. Yaw. Tira, tira, o yaw, tira, tira. Tiro ɗa. E Allah. O yaha. Yaw tiro ɗa foto. Sottora ba fangal. Allah. Ala, amu yaha. Kintola. Kintola mi haalana ko, mi haalantana ko, parce que solution mi ɗaɓɓanna. Si keyna mari kikiɗe, inna keyna ma jaaja ma no mari coupé. A faami? Inna yo jonne mbuuɗi, won laamu kele jaaja ma. So jonni ma ɗin mbuuɗi ɗo, ina waddu ko goya ko fulawa men kon ben ka joɓɓe. Ɗa yewti miñam ma, o laaɓanaama, o wolnaama ko faala? O jaɓaani on laaɓande. Mi anndaa ko ɗum o faala. Jooni noon ko mi faala, ko ya yewtanan mo ndaara. Gasa o jaɓay, faa ko anto. Min ɗa anndi, miñam ma, c'est vrai, keynirayaagal alira hakkunde amen no. Mais sa yi min yo yewtu, o yewte ko faala, fii yo mi anndu ko faala. A neene gooto ma. Mais an neene gooto makko on, on faamondiraali. Min jana noon, mi tuma no woodi kam en faamondiraali. Gasa, ɓaa ko gorko e gorko, o yewtete. Onon ɗon ɗiɗo, ɓaa min gasa mi faamataa mo, an on a waaway mo faamude. Ɗum noon mi faalaa, ko ya yewtu mo jooni, annda kon ɗum o miiji réellement, ɓaa min o jaɓan lan. An neene gooto makko on, on faamondiraali. Na min janano on e makko wata faamondir. Ko woni yewte ɗo piiji ɗiɗi haa tati. Ismaila, o iwi ka mon ton, o waynaaki biro ma. Allah waɗi en yewtiti e yummiraaɓe ɓen haa en faamondiri. Min mi faalaaka ɗiɗi e tati. Mi innay woni yummiraaɓe ɓen yo aran. Nulana nenan. Fii honno si tawi marsata, si ɓe yewti ko woni wo min mi annday. Ma acca min tigiri, bon, mi ndaaray. Kanko Ismail, si mi waaway mo offensude, mi daro. A yii ko neene haali ko. Ko wonnoo toon, mo goo saggini ɓe wureere. Hi? E haalaaji e waɗo ɗum e ɗum e ɗum. Ko ɓeyni mo yo waɗ. Mi anndira mo noon quand même, o fiimata. Mi woowaano mo ɗum ɗon de. Non, ɗum o fiimata. Ko yargol beere on woni mi anndaano no, mais lan anndi, ɗum noon kay mi testay mo. Gasi, ɗum ɗon ɗo ko a waawata en waɗande. Walla ala. Jeeji. On no cousine ngu. On, mo sikki mo waali. Mo chambre makko to. Awa, accii mi en. Ndaara min hirrondiraaɓe, mi weeti non. Ko hombo? Min o waawata ñaɗangol lan soojo. Min o waawata ñaɗande, voilà. Min o waawata nden sonkande. Voilà. Est-ce que da anndi o mo wonɗa sonkande? Depuis ne bilan ko yaasi ɓe bilan konngol ɗa faami kina ɗa ala nani. Ari, ari. Acci. Anndanta min ko mi woni patron ngol ba. Accu mi lanndo ma, hay so tawi siɗa anndi lan. Accu mi lanndo ma ɗum. Bébé, non, min hakkunde sa okkike am. Min si a beebinii lan, a lutta e kaso haa maaya. An, mi haalnii ma, mi haaltanike ma. Ɓiɗɗo. Ko mo adduma ɗo? An. Sa waɗi ɗo na addi. Nodda jom suudu men cuuɗi. Ɓe ukko e mama. Ko woni o, mo on kadi? A huul ɗum hay ko yii koye ma annda ko woni. A huul ɗum hay ɗe gite ma jalkuɗe ay ne faaro e ɗo. Yaani lan ɗum. Ɗum ka joni. Jaaja. Eh. Non, c'est bon, eh, yaafo, eh. Eh, abbo. Eh. Fii ɗa waɗande ma pagaye. Negoy. Aro. Ha? Ar. Ar munde, ar. Jaaja. Hey. Jaaja no adde ɗo ñooki ko piyalan ko galle ɗo. Hey, a wulta o reedu sa hokkike an. Jaaja. Taari no turorɗa en nayi tatiri. Min sa woni lan aladi gono. Mo hiɗa luuɓude lan. Ii, est-ce que tan anndi mi? Jaaja. Min kon sugu min ɓantiran heno ma jooni ɗo. Fusi sombe en ɓe, mi waɗa toon mi ɗaɓɓa. Mi tufa pooti tamate mi worsa hunduko maako. Honno tuma Jaaja ƴetti ɗe ñooge ɗo? Ɗe ñooge luuɓuɗe a jilli hiɗa memugol ma. Ar. Allahu akbar. Ar. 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 Ko honɗum faala? Ar. Ko honɗum faala juste? Ar nan. A weela ka. Ar. Ka holu. Ar munde ɗo jata. A wi a alaa hakkil. A wi a alaa hakkil. Kono ñoker, ñoker. Min sa mi sofi ma ngoɓere. Hakko min mi yaha mi acca ma ɗo. Voilà, bamba, bamba wicca. Ko hakkillami. Ko goɗɗo wayi ba fiyanno. Ay, no. A huliɗan de. A huliɗan. Ay, ko hakkillami. A huliɗan de. Kawno Abba Soja ara wonna mo fima, mi hukka yiɗde ma. Ay, on bampine. Min mi a feeti. Ko min ko yaagotu. E mi nantu, mi avorta. O mo jombuɗa ɗo ko combien de mariage? 10 ans de mariage, est-ce que o heɓani ma? Mi avorta. Mi anndi a sella hoore ma, mi avorta. Ɗum a en reedi ne ɓengu ma no jombuɗa o dewga surne ko ne inna yo avortu ndu reedu ko sawata. Mi oɗo bobo mi avorta, ƴakkitam. Hare fin laccalangol lan. Ça va pas ou quoi? Awa feeti. Ni patron. Hey. Ni patron debbo. Ni patron gorko noon. Ɓe kuusi. Ɓen ɗiɗo, ɓen ɗiɗo. Ɓen ɗiɗo, ɓe weldi de. Hey, ko ma ɓe welta? Ɓe weldi, a yii so. Woni makko kanko. O yii si ɓe alaa ga, si on alaa ga. Ɓe sonkay moƴƴa noon hakkunde ñalla. Min noon na fi fenade mo noon haalande koy. Ɓe sonka? Si on alaa ga, ɓe sonkay moƴƴa moƴƴa, ɓe sonka, ɓe diskita moƴƴa. On kadi. Ismaila. Ismaila. An ko honno wawata suuɗaade lan? Ara ko a waynaade lan. Yo. E hakkunde ɗe otooje, Conakry tigi, Conakry, Conakry.